gonka bonka sarika e nder windere nde e dow siwil en oɗo saha ina wonani yimɓe ɓe goja e on saha kadi mijo am ina fayi e dendagal yimɓe windere nde ha tengti noon e ɓen wuroɓe e diine isayankoɓe wonɓe to Gaza ɗo haare hulɓinine nde jokki ha joni nde haare saabine mayde e bonandaji kewɗi kam e ustude gonka ngakkere kisal hawnide miɗo nodda habdiɓe ɓe yo goppu haare nde beele yimɓe nangaɓe ɓe e cuuɗi kaso jaltine ballal teddugal wawa yettade e ɓen yimɓe wonduɓe e heege yimɓe fodɓe dañde jaam e kisal e kala e saaha e nde yewtere Ibrahima Nia o yeggita libasi gonɗo e adunaru ndu hakkude Russie e Ukraine to Sudan kañum e nder diwal Sahel Papa François noddi darnugol ɗi fitinaji no yawiri kañum e ɓamgol peeje e wallitade loriɓe e majji andinde sarti darnugol piyanɗe saabe nde julde hakkude Moscou e Kiev heɓali lawol na e mbiya wawali latade nde bonɗo Ukraine nantini Russie faɗɗi bombuje e nokkuje maɓɓe kewɗe jamma hankin to Nigeria ko fanɗi fufo yimɓe capanɗe joyon e jeegon maayi hakkunde alkamsare yottade aljumare ƴaɓɓinde nde e diwal Beni e banggue hakkundere leydi ndi ngowango waɗi e basi hakkunde duroɓe e remoɓe e wi gouverneur diwan ngal o adadu ana miile ɓeydo saabi barmuɓe hewɓe gaɗi o fitina fa keɓen famu keɗoɗen jantore Abdoulaye Diallo Gouverneur Aliya adi wiide jangu ngu waɗi ko e nokkuji laamuji ukum e logo ete ko duroɓe tuma e mum nde tawno duroɓe hewɓe jeeyaɓe leñol fulɓe julɓe remoɓe hewɓe kadi ko kerecee en garmi garaji e nder wuddu leydi ndi na kewi ƴettude mbaadi diine walla leñol e wiide Solomon Lorpeve mayɓe ɓe na wawi ɓeydade so tawi golle jillu e hirsude nden na jokki e nder de nokkure ha tenti noon e Benue leydi ndi no wawi hutorede ngam dema e gaynaka na usto no fewi sabu waylo weeyo e kewende yimɓe ɗum noon ina addana won e sahaji jokkodire mayɗele e ko yowiti e nekkuji remeteɗi famɗuɗi heɓugol leydi remetendi lural politique e faggudu hakkunde yimɓe hoɗɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe e jeyaka e nder nokkure e kadi natgol wajutoɓe julɓe e kerecee en ina juɗɗina lural e nder diwal plateau e nder duuɓi capanɗe cakkitiɗi ɗi jangu ngu waɗi ko jamma alkamisa weta aljuma ɗum addani ɓe nawi toon daɗiɓe laamu ngu Abdoulaye Diallo to RDC hore ɓe ndi leydi jamiri darnugol golleji politique fedde hore jokki ɗo RDC Joseph Kabila fedde noddirande PPRD ɓe tuumi Joseph Kabila ardinoɗo ndi leydi gollidinde e fedde murtuɓe M23 ɗum waɗi sahande o warti e leydi ndi mo tomon suɓinatirde e diwal Goma caggal nde policiɓe RDC e dow yamiroɓe hore ɓe ndi leydi dokki yamirore yilagol na e mbiyanno lawragol galle Joseph Kabila goto ngam tewtude seedamuyaji gonɗinoji nanodiral makko e murtuɓe fedde M23 to Cameroun fedde société civile noddirtede Mandira Santor kañum waɗi noddango e ɓamgol peeje fewde e horeɓe leydi ndi ngam darnude torraji gaɗeteɗi e cuuɗi nangirɗe ɗi hertamuya e gendarmerie ji ɗi kañum ɗe nokkuje noddirteɗe commissaire ɗum caggal nde suka goto mo duuɓi noga e ɗiɗi maayi e torrugol saabe wujjugol coftal ɓalimen Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on juurama on jaɓɓama yewtere mon coftal ɓalimen haletta hande kaleten ko kabaru kan kawguel kan worɓe fettoɓe ɓal yareteɓe duuɓi sappo e jeeɗiɗi fayi lesdi miyaset hanki Maroc noon heeɓi wune e dow Mali holno jiruɗon ngu kaw ngu Maroc heeɓi mamin kiso kan U17 hikka o ko wona ɗum tedduɓe mamin kal kadi kabaru Ligue des champions to Europe PSG Arsenal Inter e Bayern jeehi ɗiɗaɓal timmal Real kañum biyanogel babiragel nañnowel nañnani hay goto tedduɓe ko wona fof ko koygel e banggue Afrique ne mamin kal e pottite mawɗe
juɓɓinteɗi to Burkina Iron Bibi jaafa ɗon noddi dilloɓe coftal ɓalli hewɓe o waɗi potital e on saaha ɗo e Sénégal ne dilloɓe banggue taekwondo kañumen ne noddi honoroɓe mumen e heblo mamin gartu hen joni tedduɓe haade ɗum daw ko wiide on ko ɗum woni mbadi yewtere nde bisimilla heedi karallagal ngal ko Saliou Diaw honorojo mum Cheikh Ahmadou Bamba Diop ɓe beltanama ɓe calminama min calmini kadi yaadiɓe men e nde yewtere hono wowiri ni kala e saaha ko weltare bismade ɓe e nde yewtere Arouna Deme Dieynaba Sow on calminama on bismama a salmitama Aissatou eɗen calmina kala hettiɓe en salmitama Aissatou en calmini heɗiyankoɓe kala eyo min calmini kadi Yoro Mangara mon e ɓoggol ngol Yoro a salminama Aissatou mi salmini heɗotoɓe eɓe gonduɗa e nder studio o foof eyo a salmitama tedduɓe gadortoɗen ko kabaru kawguel kan haade min arde Ligue des Champions fettoɓe bal yareteɓe duuɓi 17 fayi less mi haali ɗum kamɓe kawguel ngel timmi hanki ko Maroc noon heeɓi desewal ngal ɓe pooli Mali loggi 4 e 2 koye fawpetta wattini ngol woni desewal aranal walla mbiyan desewal aranal Maroc heɓata keɗoɗen Mamadou Dionga Siba o waɗani hen jangtore ko yeeso Patrice Motsepe hoorejo dental CAF e nde fijirde Bachir de Mouhammadiya e leydi Maroc ɓe sukaɓe Maroc naɓe e Mali tinnodirno e timmal caggal tinodiral sattugal ɗe diɗɗe ɗiɗi ko kowal e kowal sertirno koko lati jalorɗe sukaɓe Maroc naɓe ɓen folirno loggi 4 e loggi ɗiɗi ngam ƴettugol desewal mum aranal ngal e ngal kawrital sukaɓe ganin duuɓi 17 ko o suka ayna loggijo kippu Maroc Chouaïbou Belarus foliniɓe caggal o darnude lati ɗiɗi ko ɗum waɗimo fijowo suɓaɗo e ngal folitiral timmal e kawital ngal fof ko kanko woni ayna loggijo ɓurɗo cembe sabu ko loggol gotol pet woni ko naada e ngal kawital ngal Mali kañum hino mari dese ɗiɗi kawital kan sukaɓe ganin duuɓi 17 e hitande ujune ɗiɗi 15 e ujune ɗiɗi 17 iyo Mamadou Dionga Siba a jarama Arouna ene wayno diɗɗal Mali ɗamininogal hebde desewal mum tataɓal taƴorama goddol waro eɗen mbawi jaggude ɓe taƴorama goddol kono noon noɓe kawrirani no wawi jaggede kono wiiteɓe jaltide honneur aji saabu yaade ha fettu fawpetta nde kaweɗa wondi wona kollirɗa sa ƴeewi noon e coupe d'Afrique o no yaari hikka ni nayo kawruɓe heɗe wattiniɗo woni Burkina Mali Côte d'Ivoire e Maroc mboɗo jaggi kañum hay Burkina kay ko taƴiraɗo goddol saabu min jaggunomi tan Burkina hamma yaha ɗo wattindiɗo mboɗo jagguno ni kamɓe hoɓe petti hikka ho ɓuuri yotte kamɓe ɓuuri darade gonɗa koye wallide o senitar ala yiide foti haalede tan Maroc noon heeɓi kono wona ho wuji mérite jogui hen ene mbawi jagguide ɗum noon Yoro mate Maroc ene handi e desewal ngal heeɓi ngal ne handi hen par ce que sa yi noɓe keblani ɗum aɗa andi neɗɗo saɗa faye hunde hebloto kamɓe ɓe keblima no feewi ɓe petti match uji ɗi ganduɗa ko cehilagal pour wiide aɓe daara holno ɓe ñiɓirta so tawi fettugol ngol fuɗɗima yama kadi stade uji ɗi no yooɗiri ni no fewiri ni no ɓe mbaɗiri organisation andat ɓeɗo kala koɓe pawi ɓe pawno ɗum ko pour ettude desewal ngal aɓe kandi hen so tawi ko haalande Allah eyo Mamadou Dionga Siba o inni ɗo ene denowo dakaji Maroc wonde Chouaib Belarus kanko nangi laawi ɗiɗi e timmode nde faw petta Maroc ko kanko woni seɗen mbawi wiide françire artisan desewal ngal hay ko adi faw petta woni e nder pottale kadi wonko wallitiɓe hen kadi Maroc kadi en jeeya ko ɓeydi wallideɓe koɓe bismi ko en jeeya kadi ko ɓeydi wal sa woni e nder leydi ma sa ƴeewi kan moɗo no wayno no Côte d'Ivoire heɓirno ɗum ni wadde Maroc ɗum ɗo fof ne jeeya ko ɓeydi walliddeɓe saabu sa huccidiri e Mali e timmode a fooli ɗum ko wonga ni Maroc ne daari kono kamɓene wonko wallitiɓe guila e public mabɓe ko nandi hen kono kam gardien mabɓe kam ko dariɗo hen no feewi ko kanko rokka desewal denowo dakaji ɓurɗo desɗade ɓurɗo wadde golle payɗinde
garti seeɗe ɗiɗɗi keddiɗi ɗi en kaali Maroc en kaali Mali Mali taƴoɗama goddol kono kañum ko français wiyata waɗani démérité sen kaali kadi diɗɗal Burkina kañum ene ɗaminino hebde de jonde tatoɓere nde kono ko Côte d'Ivoire hawi ɗum ha e pettowo mabɓe no wiyeteno kadi Tapsoba eyo Achraf Lungman Tapsoba kankone emin kalino haala makko e jewte men cakkitiɗi wonde omo ɗaminino hebde ɓurɗo hewde ko loggi kono wona kanko hokka ɗum ko ɓi Côte d'Ivoire kamɓe ɗiɗo kanko e Alino Haydara mo Côte d'Ivoire kamɓe ɗiɗo moni fof dañi nanni laabi jeeɗiɗi kamɓe poti kamɓe ɗiɗo totta ɓe eyo wadde Burkina yarani mere kawgel ngel sa ƴeewi ɓe jetti ko meilleur joueur wi to ɓurɗo darade fettuɓe kala nde futti hande hawrino Maroc najo Abdallah Wazane gagnino a haali ko bange goto Belarus kañum heedi caggal fettoɓe ɗiɗo ɓe no woni Tapsoba e Aydara wadde kamɓe Mali kamɓe moni fof nanni laabi jeeɗiɗi andi Burkina kam kañum ni wawno yaade ha timmode sabu en jii min kam idandem arano mem ni konde ɓe jeeyi ha ko wiyete ko phase final gueha quart fayni hakkillam no wonno e mabɓe no feewi nde woni hakkude Mali e Burkina nde tan e parodiri no feewi ɗum noon en kaali haala Burkina Mali Côte d'Ivoire kono hoto min jeeji Sénégal gartol mabɓe ne holno jiiruɗon ɗum haalaji mbaɗi wonde kanko Augustin Senghor o tetti mayoji mabɓe mate ɗum ene hani yoro ɗum wona ko hesɗi ɗo yiɓe ɓooyi ɗum wadde kono yooɗani sukaɓe so jeehi a wiɓaɗe ɓe gañaka hefti mayoji mabɓe mayoji ɗi ganduɗa ko ille mabɓe goni hen mi anda sa mofti ɗum walla hefti ko ɗum janggo mbawɗa hen wadde min mi anda ni par ce que mi famani ko mettiɓe ko woni koɓe gañaki mais noon a wawa yaade ñande foof mbiya aɗa gaño sukaɓeɗo hayɓe ngala duuɓi 17 aɗa wiyaɓe on gañaki mi heftat mi hefti aɗa wayno kono noon yero won kanko ho haali hen no wawi nanede o wi saabu neɗɗo yeehi no fododiroye no woni cuholel yo jangguine fododirede mbetena daña koto wiyede a dañani a beltinari nani ko non sa wawa weltinde kam heb ko jeeyi ko kadi ala ɗum kamɓe gila ɓe darnino ɓe darorini tan ma on duuɓi sappo presque joni 2015 faari joni kala de ɓe jeehi équipe jaaro ha final foof hayso hawama ñande final e dokkete mayoji men so garti foof tottete yahoɓe ɓe jahani final ɓe so garti ɓe mbiyaɗum tinnode mbete dongol son duttima dañon heddiɓe dañno kamɓe ɗon ɓe ƴettiri ɓe mbaɗi ɗum comme no éducateur en ni mbete ɓe jangguina ɓe eɓe mbawi haalandeɓe ɗum kono won haala aɗa andi noon wona ɗum tan haala hen won haala hen koddi haala won e réseau sociaux ji ɓe gonde wonde primaji en walla ɗum kono ɗum anduɓe no yaari ni ne gandi wonde ɗum wona gonga mataw fenade tan jetta fa e dow mabɓe saabu haade suhaɓe yaade moni foof ma totte ujunaje 150 wadde ɓe keeɓi kamɓe ɓe keeɓi kalis mabɓe gila ɓe jatane yummirama walla babirama walla hawite tuteur an neltane to gadda ɓiye ha to regroupement tum nde ɓe tannoto haade mabɓe ummade ɓe jahande moni foof kalis mi tottama ujunaje 150 mum ko ɗum woni équipe U17 o ko ɗum woni prime men ay yahoɓe bit soko ñande jatale tottama kañumen ne moni fof million mo fonno hebde noon so caggal yimɓe garti wone wiya mi wonami yaanani hen kono saani wona yaadude hen mais kono so tawi ɗum ɓe mbaɗi règle ɓe mbi ko ɗum woni sarti darnaɗo duuɓi sappo aɗa wawi wiyede itte wona ho yooti wona lawol fotani wadde saabu noon ɗo no jogui mayoji kañum woni sponsor jaafoto rewde inde heede no wawi dañande Sénégal mayoji hono yona ha heɓteta hen andi Haruna aɗa andi ko holɗum mbiyata aɗa andi so tawi a wi a gañaki a heftat mayo fotani wade noon prime de match uji ɗi ko pour ɗum ɗon sa gañima ko ɗum ɗon dokketeɗa sa gañaki a heɓata haydara ɗum mi jaɓi mais mayo binɗaɗo indam min joni sino ari mbima ittu indam noon par ce que ɗum ɗon janggo ma heɓoy probléme neɗɗo ma wawiri ittu indam par ce que indam de ko min jeeyi wona ho yooti kadi janggo e jaam jomum wawi wasi fettude par ce que duuɓi mum mbawi ɓennude sinno o wawno fettude o wawi tottede yawtene toɓɓere wonde onon ne wona haala kan tan woni ɗo henne
en fayat han kadi e kabaru Ligue des Champions humpide tan hade min nadde to Europe kawndire ɗiɗaɓal timmal jahol Ligue des Champions Afrique mbaɗi hanki hakkunde Mamelodi Sundowns e Al Ahli noon ko mere wattini hono noon hakkunde Orlando Pirates et MC Alger kawndire ɗiɗaɓal timmal gartol ma mbat aljuma arore. en jahat to kabaru Ligue des Champions Europe kawndire nayaɓal timmal timmi e jahoje ɗiɗaɓal timmal fof gandama holno jiruɗon joƴƴingol Real kam e Bayern holi kadi holi ɓen ɗamini ɗon jahata timmode hakkunde Arsenal PSG hakkunde Barça Inter tedduɓe heeɗiɓe ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe keɗoɗen ɓe ciɗɗo moon laaji so kiidira Barça ɓenni mais Barça kañum gañi ko guila premier mum kono sa ƴeewi kuuli Inter hande no moƴƴi no fewi Arsenal kadi hande kadi ko wowi hawde Royal sa daari histoire bal ha 1988 en jiyani kam to Royal fi Arsenal wadde firti tan Royal ɓennirɗo ɗon to Arsenal weɓanani ɗum kadi hande Juppé Bellingham ko jiɗɗo bi no fewi sen daari kadi Kylian Mbappé en daari Vinicius Junior ɓe foof goto maɓɓe foof en daara bi andi weɓata wonto mo gartata ni hay rokkude goɗɗo pour rokka goɗɗo marque weɓata mo fof ƴewanta hoore ko bi ko ɗum no ɗum addani Royal yawde joɗade ni walla joƴƴinde Royal Barça kam kañum ko jaaɗo final kam sikki ala wona si Portugal ni ko gueɗe maɗo central Dakar e yiyande am e ɗum wonno loɓɓe Barcelone kañum e Arsenal fiɗata final Ligue des Champions ono hawe gon Barça gon hunde e waɗude bettere no fewi e saabu de hunde nde ɓe ɗaminaki hunde ɓe habbaki wonno ko hewtiɓe on ɗon jour e aɗo andi Ligue des Champions toujours compétition muɗum o kañum e championnat wona gotum aɗa wawi hande jango hawira inchallah ka ɗum wonno Paris Saint-Germain Aston Villa holliɓe mbawka no fewi e caggal nde ɓe markuno mballuji ɗiɗi inchallah Aston Villa waɗi remontada fa waɗi e 3 ko wona ɗum ɗo Barcelone ndu huuɗino no fewi e saabu de caggal nde e Dortmund markuno e 4 bi inchallah tawi bi goto o ko origé e donc ɗum Barça heeɓino caɗele no fewi wona ɗum ɗo hono Real Madrid e hollude ɗum wonno wadde remontada oɗo équipe sono waɗa remontada ma wawa heɓde ɗum wonno défense selluɗo heɓa milieu selluɗo heɓa attaquant selluɗo hikka Real Madrid e jiiya ɗum wonno entraîneur mabɓe o en jiiya football mabɓe no fewi en jiiya défense mabɓe e milieu mabɓe fou en jiiya ɗum wonno doole muɗum attaque to tan zamde seeɗa onon pari o tampini fewi ɓulama no fewi kay kono heureusement haadi o yalti hayde o mbaɗi mérité Arsenal Real vraiment mi yiiɓi match o Arsenal kam vraiment ne dari kadi ɓe kolliri tigui Real ko équipe mawɗo tigui kono noon ɓe mbadde mum eyo Oumar Bassoum Ousseyni Tall e kalɗo gadiɗo haalde o kamɓe fof ɓe beltanama min beltanima on tedduɓe heɗotoɓe nde yewtere eyo Barça ko jaaɗo timmode haala muɗum haala kono nentuɗe Arsenal koye hade Arsenal ni Inter min kam mi hayso woni kam Ousseyni no haaldir ni no weeli nande kono wona hunde wemde hoɗo mbiye tan Arsenal walla Arsenal ni hakkude mum e perɗo no waɗi Inter ala Inter no hulɓini so Allah saabu Inter oɗo saaha ni ne dari kadi Inter e Barça sikinde 2022 walla somi juumani ko kamɓe joɗɗino Barça wadde wona hunde weeɓode sa ƴeewi Bayern kamɓe joɗɗini ɗum mi sikki min mbiɗa wawi wiide ko fuɗɗi ko Barça ko joni dañi match pottal tan kulɓunigal tan darigal min ɗum jaggi par ce que Dortmund musano no fewi kam ni ɓurno webde ñaten aron haali ɓurno webde e yaɓɓe foof wadde kam Inter so Allah hakkille no wasinta hayso woni kam mbawi profite match gadiɗo so ɓe bismima wodde koɓe keeɓi hen no fewi soɓe jeehi toon koɓe keeɓi toon to Italie fo ɓe ƴetta eyo Yoro a heeɗima jiyanɗe ɗe ko heeɗiɓe ɓe kaali ko wonde ko Real foola ko mami are moon ani Aruna ko jooɗi Bayern woni oɗo ko fosade Aruna Yoro eyo an hol yiyande ma e kawdire nayaɓal timmal ɗe Real joƴƴingol Real Madrid hay kawdire baɗɗe saabu hande PSG nde fottata Aston Villa jahol en jii ko PSG waɗi ɓe kono e gartol ngol weeɓano kamɓe ɓe kuuli hay Barça nano fiya becce ne teɗɗini becce kono kañum ne de wulino e muɗum Yoro équipe aji ɗi soɓe tullimo koɓe aɓe ɓurondiri doole kono heewani ƴettiɗo ko wayno quart de finale wonata équipe tokoso sa yi Aston Villa e pottite kadan fama équipe aji jeetati jaltuditeɓe jahani e barrage ɓaade aɓe jogui jour aji mawɗi hande noon min ko Real fiya ko min hawani probléme mo Paris Saint-Germain jogino duuɓi ɗiɗi caggal mbaɗa Di Maria Neymar Mbappé Messi yimɓe nayyi yeeso ɓe dogata
so tawi ko ɗum ɗon arti Real Vinicius Bellingham Rodrigo e Mbappé woni yimɓe nayo kadi ɓe dogata heddoto ko yimɓe jeegomo mbawan dogande yimɓe nayo sa ndaari ko wiyete ko statistique woni ko ɓe limata ko e terrain ɓe mbi ɓe dogi ko wonata 100 kilométres wona ni 110 ɗum ɗon sa ndaari joueur fof fotete dogde sa eɓɓi ɗum ko kilométre aji 7 walla 8 ne famɗi sa yiɗi gagnade wona hono noon mbaɗirta matériel wadde diɗɗal muɗum ngal koko hani tafede kadi watte elto o joƴƴine walle tan elto keso adde maɓe tafto alay sago ɓe ngala noon mbaɗi aɗa andi sa ƴeewi yero haali heedi woni yeeso ho woni nayo haalteɓe Bellingham tan dokta hen na artana walla défense Rodrigo seeɗa hen kono Rodrigo wona baɗo tacle watta tan écran wiite écran tampini Real ha dañi caɗele dañi de hay rawane Real darano haynde gañtonde koye musanno tan ɓe punta yimɓe haɓe keɓoye dow mumen défense Real ala ɗum hikka ay gila septembre ha joni Rudiger nana fet kono ho gagne hofuru yimɓe fof no gandi kono forsi tan no continue no dogna sabu hay goto mabɓe heddahi toon Tchouaméni ko milieu de terrain nawte sa yi milieu de terrain bawɗo moƴƴude bawɗo no Valverde nawte no wattine latéral ni andi won probléme waɗe nder équipe woni noon ɗum ko erreur Ancelotti nde rawanede gasi nde gañiɓe keewi o wiya yo yiloye défenseur uji o soodoyani o wiyani Real sood ɓe ngari e trêve janvier février nde udditande hadi mbeti men ɓeyte équipe aji men kanko joni waɗani haydara ɗum heptiɓe hande man mbirurani maɓe tafto soɓe taftahi ɓe gaddi waɗɓe banggue défense e milieu de terrain maɓɓe wonɓe toon ɓe mbawana niveau ligue des champions bawɗo lomtade cross ɓe dañani ɗum taw hakkunde hen bawde lomtade Modric mawni dañi duuɓi 40 ha joni no wonede terrain ñal wadde wona titulaire koko ñawi ko wawi fof technique o e fof nanɗo kono doole de natti wodde wa reggodirde balɗe tati fof matchuje waɗano adandi ɗum natti wade wonde wawi tolna ɗon te yiɗɓe lomtinebo maɓe hay Ceballos seborno hen seeɗa kañumne gañi yaafo ɗon français naɓe no jiiɗi ngabbinde Camavinga walla Tchouaméni kono ɓe tolnahi de ɓe jiiɗi lomtade ɓe eyo mate kamɓe wadde hande investissement maɓe mbaɗi e Mbappé ɓe gaddoyi ɗum hande mate wata wadde ɓe manquirano haydara dowɗe aɗa wawi ɓeydude saabu wonho addantuma kono sa ƴetti attaquant moƴƴo a dañani défenseur uji moƴƴi a dañani milieu terrain ji moƴƴi attaquant naftama haydara hande jiɗmi ononne ko gaddon jiyatɗe moɗon timmode paaɗen koye ɗiɗaɓal timmal hakkude Arsenal PSG Barça Inter holɓe ɗamini ɗon jaaha mbawa sortade ɗo henni Barça kam ko jaaɗo timmode wona Dieynaba Barça noon Dieynaba haali ɗum joni mboɗo sikki heddiɓe foof Inter min mbimi ko Barça PSG Barça ɓe ɓurti foti rentade joni ɓe kawre mum mbawi rentade saabu so won bawɗo fiide ɓe nayo heddiɓe yaltina ɓe woni Inter Italie no mbaɗirta pettirta ni no hawni seeɗa an ɓe udde tan ha andani ta paada ɓe mbaɗi noon Bayern ɓe banni noon rawane Barça équipe aji kewɗi hikka Inter waɗi noon on jii heɓe nanna heewani no feewi hayo match mabɓe battidiro e Bayern no ɓe nanna laabi tati kono ɓe dañano ɗum e jawtude yoro mate oɗo PSG ene wawi sortade e juuɗe Arsenal noon no weeɓiri saabu en jii kawdiral mabɓe Aston Villa weeɓano gartol ngol mate ma weebruɓe immade ɗon tawede timmode allo eyo heeɗima no feewi kay ɓe peccino équipe o ɗon biyeteɗo Arsenal fimo lobbimo bituji ɗiɗi kono ɗum ɗon noon oɗon Paris Saint-Germain e mo hikka o wona gotum ne serti seeta Paris Saint-Germain gila nden fewnitima ɓuuri moƴƴude ɗum hande so wiyama Paris fi Arsenal min hawata kam sa fi Man City fi Liverpool ɓurɗo ode e Premier League a fi Aston Villa a fi hande Arsenal hawata kam kono Arsenal kadi gila odde arti par ce que gañinoɗo allo yoro min jogui caɗele nandema no moƴƴi de ɓoggol ngol sa ƴeewi ho haalto ɗon e Arsenal o Paris temno hebde yeɓade seeɗa nde wiya Aston Villa nde kono inde mawde so ari soɓe parinaɓe kawre Arsenal wiyama wonde ɓe pi Real Madrid mboɗo sikki maɓe gummintoɓe niveau maɓɓe ne wiite ni maɓe pour darde maɓe daro darde wonde
nde ganduɗa no wawi wadde ɓe jaltina tedduɓe wonko kalanoɗa tan tongude saabu emin poti kadi haalde toɓɓere wonde Yoro e biyatnomi ko Arsenal hande guila Bukayo Saka arti ɓe Odegaard arti kañum kadi koko gañino équipe o hande o ɓurtidde a wiyat ni min ko kamɓe jimi équipe pettawo sans numéro 9 menetiɗe eyo a jarama Yoro tedduɓe mi haalani on e fuɗɗode nde ene waɗi toɓɓere wonde yo wittinde kabaru fedde halfinade dilloɓe taekwondo eɓen oɗo saaha ɗo e Sénégal e heblo wonande atleteɓe sukaɓe inirteɓe cadet junior leyɗe jeenayyi noon Afrique tawtorama ngo heblo ene jeeya hen so ɗiwi Sénégal Côte d'Ivoire Libye Éthiopie Kenya Gabon Afrique du Sud e ko nandi hen holko woni fandare heblo ngo keɗoɗen Ibrahima Dion waɗani en jangtore fandare heblo ngo ko ɓeydude mbawka sukaɓe dilloɓe taekwondo e nder Afrique kadi titnude darde mabɓe hade fijoji olympique e wiide Abdoul Baydi Ndiaye kolaɗo kuuɓal fedde taekwondo Sénégal ɗum ɗo foof koye heblogol ngol fartake momin keeɓi ko hutora dendagal mbawka amen gam yaade e nder windere nde kala gam ɗi hebloji wadde hebloji ha e ko nandi hen e nder ɗum ko ɗum min ƴetti gam ha hande hollirde mbaadi Jeux olympiques des JOJ de 2026 Mayte Mazenga Sara andini wonde ngo heblo ko ɓeydare wonandemo o jeeya koto leydi Côte d'Ivoire vraiment le stade taw ko gonga de ngo heblo kam walli kam no feewi e fuɗɗorde nde ɓandam ndu lirotano ko no feewi kono gila min gari ɗo min golli e ɗum ɗon e kadi wawde amen a dartade no feewi min jangguinama technique aji kewɗi ɗi mi andano ene jeeya e miijo aman ɓiɗɗo Comore hebde médaille e fijoji olympique garoji ɗum addanimi jillitade karalagal ngal mi jogino gila ko boyi a fandaram ko bamtude horam ngam mi wawa hebde buñaari e pijirloji olympique garoji ngo elto taekwondo rendingo leyɗe jeenayyi taw ko sukaɓe jaaroɓe duuɓi 16 gasata ko ñane 25 ndu lewru Ibrahima Niang Dakar RFI jarama Ibrahima Niang siftinde tan mi haalani noon wona Sénégal tan yuɓɓini hebloji baaɗini henne walla potite dendinoje taw ko ɓiɓɓe Afrique to Burkina ne Iron Bibi yuɓɓini potital taw ko dilloɓe e coftal ɓalli e fannuji ceertuɗi ha to Côte d'Ivoire mbiɗi sikki toon ene waɗi potital baɗo walla oɗo saaha e banggue tennis o jinnomi tan ko sen gari e nder toɓɓere kaalen ko yowiti e potite ɗe ganduɗa ɓiɓe Afrique ene juɓɓina ɗum ɗo ene ene juɓɓina ɗum ɗo ene jaafoɗon ha tengti e banggue heblo ngo ɗum eɗen kalanno ɗum e jewte men cakkitiɗi wonde ko ɗum ŋakkira atleteɓe keble hade faade e fijoji walla ko nandi hen mbawa hebde hen darde walla mbawa hebde hen wune yo mato en jogata en keɓata no kaalirɗen hen ko en jettima e timmode nde ko artude tan ono gowɗen e oɗo saaha so yonti kam ko wiide on hade min mbaynodirde holko woni holko ɓurɗon teskade e banggue coftal ɓalli ko waɗi e nde yontere Dieynaba remontada ngari mondi waɗi hanki an ko basa ngol mi woppi piggal Real ngal min Dortmund no darori darde dari e match retour on mboɗo sikki soɓe darnima no darde ale o ma wodanno koɓe keeɓi Yoro hi an ko mbaɗatani ko fiya ko allo Yoro mbiɗa ko Real fiya ko ɗum wona ɓettere il faut no ganduno Real o fiiko ala koy Salim min meɗen nana jimdi ni less soir o gasde yewtere nde ene heddi koye tedduɓe on beltanama mi weltanima moon heeɗiɓe ha e joguiɓe